assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi bi alamina ene wayno on bindananoma alkule pularɗe on kollanoma alkule mawɗe ɗe on kollanoma alkule tokose ɗe kadi waɗa kadi heblo yaara jam jam ha timmi on saaha on kollanoma masɗe on kollama ko masete ko on saaha noon daganɗen ƴetti alluwal gootal ngal baangal masa ha timmi waɗa hen ekko muɗum joni kadi ko ɓaa o so gasi rewne hen alluwal ekko muɗum so gayni jehon to caato jangon ɗum waɗe ekko muɗum alkulal kala waɗe banggue ha gando no masirte ekko waɗe hen koye ekko he mbawata janggude nde wonno jangde nde namdi ko teskuya kala ɓurɗoma wawa teskade jangde nde ɓurta wawa jangde nde alkule jangateɗe kewani ko waɗe 33 alkulal jangatengal ko he masde ɗe goni ko masata ko hen woni kala jangde jiiɗa ene jangue waɗi ko alkule masateɗe e masoje ni foti nde wawa janggade tawde Allah wallima bawo ɗiggi tan ɓawo ɗiggi cawo saɗata e ma wadde ñande foof jiyata tan jangde ma ene yaawa ko wonde ko jangguɗa ko ɗiggi yeeso o so ari tampintama wonnoon kadi a fuɗɗi firtude guite no way tan no jahowo e laawol ene wondi e jewtowo muɗum on yewetake e laawol he wadde anne saɗa jangga aɗa wonde karfeje ma sarama ɗen karfeje ma jewte saabu sa windi ko bindata ko haqqille ma won hen kadi an bindowo hoto hersu hayso yooɗani ma yooɗoy hoto wi tan bindam ɗi ko jooɗani windata ala winda tan kala mo jiiɗa bindi mum jooɗi o ekkita tan o winda ha jungo yooɗoy annene ka jangowo tan won bindowo won jangowo aɗa winda aɗa janga kadi aɗa ɓurnono hoorema goɗɗum ka jangguinaka ɗum woni jangde hande waɗa bindol janggo ƴettana hoorema e bindi ɓennuɗi ɗi ƴeewa konngol coñana hoorema ko ni jangdi waɗirte hande ƴettana hoorema kongi ƴetta to ƴettaga ɓasa wamma haala ne wayno hande joni a janggani taw caa kono sa welama ƴettoya caa o tawde andi masgal joni ƴettoya caa mbadda e baamo janggunɗa o walla ɓaamo janggunɗa o sa wi joni cu ɓa ɗo ay addi cu e ɓa e ɗo addi caa addi ɓa addiɗa awi cu ɓa ɗo sa wi la ɓi ay addi la addi hen ɓi la bo labo ay la e bo labo labbo a siddi ay lab e bo ko lawata mbiɗɗa hen wona sa wi joni dabɓo ay dabɓo ko data gadduɗa ɓeyduɗa hen keɓe dabbo wona duɓɓe eko duha gadduɗa ɓeyduɗa hen nen jangdema hoto haqqille ma woɗɗoy teskima tan sabu ɗemgal ma no kalta ngal ko hen tan metata
hewde maskal ko ni masirte ko kalata ko ƴeewata so ko kalata ko fooɗi foot so fooɗa hoto foot so siddi siddu ɗiɗɗo haaɗi ɗum ɗa so haalama fooɗat wata foot ɗum so haalama foota hoto foot ɗum so haalama sidda siddu ɗi foti ɗum ɗon ƴettata ko kuɗol ma e karne ma aɗa jang ko jangguineɗa ko ka anda hen kono namdeɗa gandu andin ma ni foti aɗa janga a saggi ƴeew tagguiɗo tagguitma a wendi ko minduɗa ko ƴeew goɗɗo sarama satorema ko minduɗa ko aɗa wenda aɗa satane aɗa ƴeewa cata o satanma kadi jaaha gaddoya waytan ko jaaɗo maayo ni ene addoya liɗɗi weddo saki mum weddo tan jaggaton ko heewi yaltina bowal ana hono mbaɗɗa annene jaaha nangga alkule gaddade pewnade ha feewa no jiiɗa baɗo leggal ngal ni o waɗa hen tabal o waɗa hen leeso o waɗa hen ko ɗum kanko fewni ha feewi jamdidino ƴettandi o waɗa hen cakka o waɗa hen kotone o waɗa hen jawe kanko o iri noon anne ƴetta tafa ƴetta to a ƴetta ga ba ƴetta to ca ƴetta ga la ƴetta ga ma ndendina ɗum keɓa hunde a yiɗi haalde haala kala faji ɗe gaddoyta kanƴe gaddoyta haɗa feere to masgal ga ndendina taw noon yaaya ko jiɗa haalde ko sa wi joni komi jiɗɗo yaade komi jiɗɗo yaade wadde ko kala fayi baɗi noon e gaddata sa wi komi jiɗɗo sodde wadde ko kalɗa ko kala fayde mbawa garoye ha tafa ɗum ko gaddoyta konngol raɓɓiɗa konngol hakkido ene juuta konngol ene raɓɓiɗa hakkido juuta no yiɗa cukalel ni cukatel sagata nayejo hanki hande janggo konngol hono wayi konngol daɓɓol konngol kakindigol e konngol juutgol ɗo jiiya binigol juuta ɗo jangol raɓɓiɗa ɗo jiyangol hakkido an noon jangowo hadema windude teskoto ko jiɗɗa haalta ko ha ganda akkude mbawa windum de gaddoya ɗen pawa se yeeso ma wona ay ko haqqille ma addoyta de addoya ba e ca e ɗa e ka e la adda masɗe nandode naatoye hen naata hen ko jiɗɗa haalde ko alkule muɗum gaddoyta haqqille ma gaddoyano masɗe bawɗe nadde hen ha wawa jangade kono sa wino aɗa adda alkule tan aɗa winda alawa noon haɗa wendude ko jiɗɗa windude ko ɗum teskotoɗa gayna joni noon jaa ƴeewoya alkule bawɗe ɗum tafde ha winde ɗum jippinade e ɗewle he mbiya joni galle baaba ayno kalitani yo bindugol wawa noon sa wi galle a dartima ko arata ko yo dirtu seeɗa galle mbiya baaba galle bange baaba bange sa wi mi soodi bange wutte bange mi nani haala Muusa mi nani o bange haala bange Muusa bange wasa ñukodirde ar ɗoftam ar bange ɗoftam ay renda ar ɗoftam galle babam en no kaadirta ni ko noon bindirta ar ɗoftam galle babam en nene soodi lacciri jorndi no kaalirta ni ko noon bindol ngol
yaltirta no wasana yaha e laawol pawangal ɗo pawangal to jungo ngo heeda yeeso ngo caggal ande binno no way ko yaadu ko kalta ko yaadu won ɗon ko binno ko yaadu lelilu ene yaha no wayno ngoroni wayni ay ngoroni non yarata annen saɗa winda teskuyema yo won ko bindata ko haade ma windude ɗum woni jangde wadde ɗum ko teskuye tan haqqillantago janngowo yo ɓadin haqqille o waasa woɗɗindemo kala ko jiɗɗa windude haadema windude haqqille ma yo arta o tawna ɗum ha gayna winda ɗum ko musidɗo mon guiɗe mum saabu Allah Yaya Ly Kono Sénégal alhamdulillahi bi alamina wonno haalande men hannde en kaali en gayni puisque mon yo goni hen an jiɗɗo jokkodirde e golle ɗe numéro mo nanɗon 00221 77 906 14 81 walla numéro goɗɗo o 00221 78 475 0517 WhatsApp o jiyama gara guinnitoɗa kaala indema yettodema gonkama kaala ka jiɗɗo janngude gara naata ñangel kalɗa sarɗeji ɗi so ɗi beelima naata ɗi beelanima dokajuma ɗi foti yo Allah wallu yo Allah reen yo Allah gondiɗi on jarama wassalam